Niam wuro hengo kilometraji tati e potu ko ɓuri tengtude golle nde nokkure ko awo ɗo ko hendu hewndu jaɓɓi men e wampeñere. E dow maayo hay awo goto iyaka so wona laaɗe darnade e dade maayo go, sababu o ko weeyo bongo e maayo ngo meteo andini. ɗo hande wonɗo ko meteo wino woto ɓe jaa kono oɗo e mo garɗa ɗo sa ɗo arino tawi laaɗe ne jahno geeƴi ɗo tawtaki ɗum heewi tef yimɓe. Wiyete ko Souleymane Ba kanko ardi nokkuɗo awete ɗo, kono himo mettini ko ɓuri hewde awoɓe liɗɗi ngurani e nokkure nde ɓe garata tan ko awgol. ɗo ko won awoɓe hoɓɓe ɗo kono kadi won awoɓe ɓe ganduɗa ne ƴimma toon on ko ndar ɓen jangguine amen awogo ɓen ɗon ɓe ngala ɗo koɗorle wadde ɗe basgol maɓɓe ɗo wod koɗorle kadi no waɗi ha kay soɓe jaahi ɓe gartata walla soɓe ngari ne ɓe ɓoyata ɗo. ɗum addani ɓustare liƴƴi ɗi e wiide Mamadou Lamine Gassama gardiɗo suudu Potou toppitiɗo gueɗe liƴƴi. La pêche ici commence à baisser quoi aux années 2016. awo ngo woni koye fuɗɗade ustade e kitali ujunaji ɗiɗi e sappo e jeegom ujunaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi ngo ɓurno jogade doole awoɓe hewɓe Saint-Louis naaɓe ina gonnoɗo saabi nde ustare koɓe jinno ko kokki beele eɓe keddo ɗo eɓe gawa kono koɓe jinno ko laataki soɓe dañino ɗum awo ngo ɓamtotono. Non pas ce qu'ils voulaient, mais s'ils avaient des logements ici, ils pouvaient développer la paix ici quoi. Nde ustare liƴƴi battini no feewi e awo ngo ha tenti noon e golle rewɓe dillaɓe to banggue waylugol e yornugol liƴƴi. Fatoumata Sow ardi ɓe rewɓe. Ni joni kam liƴƴi kewani saabi oɗo période kam wona période kewata liƴƴi. Miɗen dañi caɗele minen femme transformatrice ha dañgo liƴƴi he ko ɓuuri amen ɗum ɓesdu noon ɓesreɓe ɓe jahata siɓe nawayi ɗoɓe ɗo mbaɗi mbaliji mumen siko ɓe gari ɓe tawa laaɗe mawɗe laawi mbaliji mumen nawi mbaliji mumen ha joni liɗɗi natti hewni no kewratno. Ngam ƴellidde e ɓamtude golle awo ngo e nder nokku, Souleymane Ba no namdo ballal ardiɓe diwan ngal ngam heɓde nokkuji ɗo awɓe ɓe mbawi hodde. Kilométre tati woni ɗo kono so wonno liɗɗi kewratno ɗo hande waga yaddude oto mawɗo eɓɓoje ɗen hen jeeya walla ndirde e mairie o e état o ha kay min daña ɗo lawol moƴƴo ene jeeya hen ɓaadade kadi mairie o e hilfaɓe ko dow ha min dañana awoɓe ɗoɓe koɗi ɓe ɓe ganduɗa ne ɓe jeeyaka ɗo koɓe ɗo aranno ene jeeya hen kadi ne wadde feere ha kay keede pees o kombo liggorgal min liggora ngal no ɓuuri. Golloɓe nde nokkure e nder oɗo fannu ne namdi kadi nde lawol jokkodirgol e maayo Potou ngol watte ngam newnude yaha garta ngam no yewɓe liƴƴi ɓe golla no haniri. ɗum ko wullago maɓɓe ɓoygo e banggue goɗɗo ɓe weltima e dartingol nanodire to fannu awo hakkude Sénégal e fedde leyɗe Europe.